وستون عليها جذعة، سبعون مع ست لبونتان، 91 فحقتان، ل29 من بعد المئة، وبعدها غير فروض التزكية. لبونة لكل 40، وحقة تعطى على 50. سن المخاض سنة ثم ادرج عاما فعاما والرموز ملحج. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen, yurminan mo, o addani en ngal dambugal ɗo. O wi'i, o baabu zakati almashiyati, dambugal yewtayngal fii zakka daabeeji yahooji ɗin. Almashiya ko jawdi yahayndi. Ko faandaa ɗo ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. Wal harsi, e remuruuji ɗin, ɗum ko gabbe remeteeɗe, hara hiɗe waawi wuuraade e dinɗe ɗen, ɗum ko wano maaro en, wano mbahe, wano kaaba, wano foññe, wano muutiri, wano gawri. E dinɗe tetteteeɗe ɗen, wano tamaro, wano inabu. Wal ayn, e kaŋŋe e kaalisi, woni no tafaa, woni tafaaka, woni ko mbuuɗi ɗum waɗaa, ɗum ko diinaaru maa dirham. Woni ko ko asetee ƴawnee ɗon e ɗon, woni ko ko jogaa ka juuɗe. Wa masrifiha, e firlitanɗe mun ɗen, maanaa zakka on, si o ittaama, ko honto o waɗetee, ko homɓe jonnetee? O hombiroyi dambugal ngal, wa zakatil fitri, e zakka tayrundi, ɗum ko muudo kon, ko ɓe innata ko zakatul maali e zakatul nafsi. Zakka itteteeɗo e nder jawdi ndin, e zakka ittanteeɗo wonkiiji ɗin. Ko ngal dambugal ɗo o addi, so on wattani yila, tartiibu no o addiri non, no yaadi e hadiis kan Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullahi, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi ramadana, wa hajji baytillahi al-harami liman istata'a ilayhi sabila." Ko ni o soggiri ɗi ka tartibu, ko tartibu mantiqi, ko o fuɗɗori taw ko aqida o. Ko on ɗon woni shahadatani. O watti ɗon fii julde nden, shartiiji mayre, e farillaaji mayre, e waqutuuji mayre, e nooneeji mayre, ka wongol farilla e ka wongol sunna. O watti honɗun ɗon? O watti ɗon zakka on. Ko ngal ɗon woni tugalal tammal ngal. Tugalal aranal ngal ko shahadatani, ko ngol ɗon o fuɗɗori. Tugalal ɗimmal ngal ko julde nden. Tugalal tammal ngal ko zakka on. Tugalal nayaɓal ngal ko korka, ko ɗum o heedinta ɗo. Tugalal jowaɓal ngal ko hajju. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e defte ka fiqhu, ko nii ɓe ardiniri. Wonaa, yani, nani tun arɗum itibaatu tun wonde jokkinirta ni tun. Ko on hadis ɓe baasi e muɗum, sabu himmugol no Nelaaɗo fuɗɗori non, e ko heedin ɗon ko, e ko heedin ɗon ko, e ko heedin ɗon ko. Sabu ndaarugol mawnugol ɗin ɗon, ɗen tugaale lislaamu jowi, no ɗe ɓuri mawnirde non, ko non Nelaaɗo fuɗɗori ɗe. Ko ko ɓuri mawnude kon tawa o fuɗɗori. Zakka on ko tugalal tammal e tugal lislaam. Ka dambugal zakka ɗo, al-mabahis fi zakat, yani wiɗɗitalle, ma ɗaɓɓitalle, ma wiɗalle, ngal dambugal ɗo hiɗe ɗuuɗi. Aranun ɗum taho ko ñaawoore o zakka. Ñaawoore mum no waɗɗi ka ko mo heɓi feere waɗa, mo waɗaali na problème. Ɗon ko ɗaɓɓitande ko. Ɗaɓɓitande ɗimmere nden, ko jawle honɗe zakka waɗɗoto e mum? Kaa kala jawdi hare zakka no waɗɗi? Wiƴƴitande tammere nden, ma wiɗande tammere nden, ma wittande tammere nden, ko hombo zakka waɗɗi? Wiƴƴitande nayaɓere nden, ko fewndo honde zakka waɗɗoto? Ɗaɓɓitande jowaɓere nden, ko jelu jawdi ɓe heɓata si zakka waɗɗo e mayri. Ɗaɓɓitande jeegaɓere nden, ko jelu waɗɗoto, jelu ittete, alqadrul wajib. Ɗaɓɓitande sakkitinde nden ɗon, ko hombo ɗum jonnete? Ɗiɗo mabahisuji, fayda kala winduɗo fi dambugal fi zakka, o wattoray ɗiɗo. Ko ɗiɗo hala no nder ton, ko ɗiɗo woni calɗi tigi tigiji ɗi nder ton. Ñaawore ittugol zakka nden, ko jawle honɗe zakka ittete e muɗum, ko hombo ɗum waɗɗi ittugol, ko fewndo honde ittete, ko jelu heɓoto si itte, ko jelu ittete e nder ko heɓi ɗon ko, si ittama kadi ko hombo jonnete. O fuɗɗori ɗo taw ñaawore nden, tawan si innama taw andigol e ko honno wiyete zakka, ka haala arabugol konngol zakatu. Enen fof ko no wirde, ko bon tun en bonna seeɗa enen jakka. Jakka ko zakka. Ko ɓay enen ka ɗengal men en ala za. Ana da pullo wuto no wolto ha watta ɗum za, sina hara o ƴetto e haala janana. Enen ko ja, jajankaari, jaka ɗum ko ni warni, eh? Ko jakatu, ko ni ja, en ala ton za. Ɗo si wiɗen jakka. Ngol konngol ko konngol Arabu. Si Arabu ɓe ɓe inni zaka, yazku. Mana ko ɓeydike, ɓeydagol. Huwa mutlaqun numu. Kala ko ɓeydi, ɓe inni zaka. Ɓeydike. Ɓe inni zaka tiflu. Wa zaka az-zar'u. Ɓe na woyi pay kun kun ɓeydike, kun janɗi. Nani, na ni kun foti no feno ko mi accata ko. Kono remu ɗum sa ari a tawi ko remano kon ɓeydike, inna zaka az-zar'u. Ko ɗum ɗon ka haala Arab, si konngol az-zaka ko kala ko ɓeydoto. Ɗum anndi, piiji ko Allah tagi kon no woodi goɗɗi goɗɗi ɓeydata ko, no Allah moƴƴiniri noon ko noon ɗi wonata haa ñande Allah gaynoyi e aduna o. Jamaada, piiji fendiiɗi ɗi, kaaƴe ɗe, gurgutteeje leydi, e ko wayi toon, ɗum ɗum ɓeydata ko. Ko ni ɓuɗa accude fello sa, no accirɗa ngo ɗon e tulde e tuntere, e fetere, sa aroy gari ko noon tawrata. Ko no woni piiji ɓeydotoɗi. Yimɓe ɓen ɓeydotoɓe, jibinte ko boobo, jandira seeɗa seeɗa ha. Kono kulle ɗen daabe mum ko mari wonki kon fuu. Yimɓe ɓen, ginnaaji ɗin, daabeji ɗin, kulloy koy, leɗɗe ɗen, ɗo fof ko ɓeydotoɗum. Kono ka dambugal ɗo, fuqahaa en wona kala ko ɓeydi, ɓe wi'i ko ɓe gollirgal dambugal ɗo. Ɗo ko maalu makhsusu. Yu'khadhu min maalin makhsusi li ta'ifatin makhsusatin. Ɗo sinama zakka ko geɓu. Annda ɗum ittete ɗum e nder jawdi anndaandi, ittane kadi fedde ma sengo anndaango. Ɗum woni ko faanda e o zakka ɗo, ko jawdi yaltinteedi e nder jawdi. Yaltinane woɓɓe. Amma ñaawoore mum nde, mofte nelaaɗen no fottani. Annduɓe ɓe annda, fof wonde ittugol zakka, si tawi shartiji ɗin timmi, haray no waɗɗi. Ɗum wona jeeje. Wona yandi fi Allah ittu zakka o. Ko itta, ma itta, ma utto yeɗa ñande ɗam. Ɗum ala to. Farilla. Nafoore mum nden no ɗuuɗi. Goɗɗi goo annden, goɗɗi goo ronken anndude. Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno no o senndiri non hay gooto faɗaali, kono himo ɓurdindinna, telen goo sen goɗotaa ko oo ɗoo ɓuri, goɗa kadi ko oo ɗaa ɓuri. Fii yo ɓattondir seeɗa fii ngurndan ɗan, tawa woɓɓe wuuraali ka ɗaccuki dow, woɓɓe wuuri ka ley koloyu, telen ka keɓal. O farli e hoore marɓe buy ɓen, geɓun seeɗa yo ɓe ittu ɗum ɓe jonna ɓe maraa ɓen. Ɓe ɓe maraa, ɓe waasuɓe, wonaa wondema fewndo ko Allah tagi ɓe, tawi ko Allah marnoo ko lanni. Ɓe ari tawi, "Eh, désolé, ari on tawɗo lanni." Na ɗum de. Ko Allah mari ko lannata, "Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi." Enen ko marɗen ko lannay, Allah kan ko mari ko lannata. Ko waɗiri ɗum ko jarribagol marɓe ɓen, o waɗa ɓe maraa ɓen hakkunde maɓɓe, o ndaara ko honno ɓe jogitortoo ɓe. O jarriboo ɓe ɓe maraa, taw si ɓe jaɓay koddori e Allah on, ɓe muññoo, tawa ɓe añanaali marɓe ɓen. Sabu ɗum. Idan, udday jolɗe, ittay annde zakka on mi faandi, okkay baraaji, laɓɓinay jawdi ndi, ittay nawnaare nguddan, ngañaneeri e yiɗugol jawdi e ɓerɗe marɓe ɓen. Ɗum so farli ɗum. Fii yo communauté on, yo société on, yo wonu ɓattondirɓe ngurndan. Ɗon ɗoo no waɗɗi, no farli mofte ɗen fuu no fottani ɗum. Ajma'atil ummatu ala wujubi zakati idha tawaffarat shurut. Wa dalla ala al wujubi al kitabu wa sunnatu wal ijma'u. No tindini wonde ittugol zakka no waɗɗi si shartiji ɗin timmi, deftere Allah nden. Ka Allah janti e nder deftere mum nden, "Wa aqimu salata wa atu zakata." Ñinne julde, jokke, itte zakka no ɗuuɗi. E nooneeji, façonji, façonji no Allah yewtirta en non no ɗuuɗi e nder Alqur'an. Ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no fuɗɗori taw o hadis mo wi'uɗen ɗo, "Buniya al-islamu ala khamsin", Lislaamu ko mahi ko e hoore jowi. O linti e ɗen tugaale jowi ɗe Lislaam mahi e hoore muɗum, wa ita'i zakati, e ittugol zakka on jonna handuɓe e jonneede. Watti ɗon hadis Mu'adh ibn Jabal, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam immini Mu'adh, o wi, "Mu'adh, jooni yaha Yaman, lontoyoɗaa mi ton, ñaawa hakkunde jamaa on ton, nodda yimɓe nge Lislaam, ɓanginaa ko harmi e ko dagi, honno Allah rewirte." Gouverneur ton, o wi, "Innaka ta'ti qawman ahla kitabi, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Fa in hum ata'uka lidhalika fa a'limhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka ala dhalika fa a'limhum anna Allah qad iftarada alayhim zakat tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu fi fuqaraihim. Fa in hum ata'uka ala dhalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki, "Mu'adh, hiɗa yahude Yaman ɗo, kono ko yimɓe joomiraaɓe defte wonɗa yahude ka muɗum. Al yahud no ɗon, annasara no ɗon, hiɓe jogii defte. Hay si ɓe jaɓaali gollitirgol ko woni e defte ɗen buy e mum, kono no woodi ko ɓe anndi. Ko atoɗa anndude ɓe mum, ko tawhiid on, yo ɓe wootinɗin wonde Allah ko gooto, min kadi ko Allah nuli mi. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe wonde Allah no farli e maɓɓe julɗeele jowi e nder jemma e ñalawma. Jemma e ñalawma bee ɓe juula e laabi jowi. Si ɓe jaɓaniima ɗum, anndin ɓe Allah no farli zakka e hoore maɓɓe. O zakka ko ittete ko e alɗuɓe maɓɓe ɓen, jonne waasuɓe ɓen kadi. Si ɓe jaɓii, ta tooñ ɓe ɗum, wota yaw tensoyoɗaa, suɓaɗaa jawle ɗum ɗen hittude e maɓɓe ɗen, ɓay ya jogii e autorisation, ko a autorité. Amma eggugol fottangol mofte ɗen, naqala al ulama'u alladhina yanquluna al ijma', hadha al ijma', minhum Ibn Abdil Barr wa Ibn al Mundhir wa Ibn Hubayra wa Ibn Qudama Nawawi, wa ghayruhu. Ɗum ɗo no waɗɗi. Ko ɗum waɗi, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faatike, woɓɓe goo e yimɓe fulawa, yimɓe aynooɓe, ɓe inni, "Ha, menen zakka ko goonga men ittayno ɗum, men jonna Nelaaɗo. Kono menen meɗen konti ɗum ko impôt nu. Ɓay non Allah waɗi Nelaaɗo faatike, jawle amen nde men hetti, ɗum ɗo meɗen wakkili piiji ɗin fof ka Lislaam, so wonaa ittugol zakka." Ayi, ko wonki yiɗi jawdi ko, ko Allah tun anndi ka ɗum hatti. Ɓe inni men juulay, men hooray, men hajjay, men janngay Qur'an, ɗum ɗon fof problème yo muna. Kono addugol ngel, o woye ɗum ɗon alaa ton. Men hetti hoore amen, men woni indépendant. Abubakir lontiiɗo mo tawi he, woni laaɗo mahuno ko e nder duuɓi 23 fokkiti bonugol. Baasigal dammugal a udditan, ɓen ɗon accanaama ɗum ɗon. Woɓɓe goo kadi ɗaɓɓoya jooni argument e tugalal goo, ɓe inna men juulugol ngol, ara menen wakkili piiji ɗi fof so wonaa juulugol ngol. Woɓɓe goo inna men hoorugol ngol, ɗum no sattani men haa feƴƴiti. Jooni menen wakkili ko lutti kon, kon ɗum ɗaa. Mi ɗoo non, ko fewndo ka woni ɗon tappete. Ko ɓee ɗoo yo donkine, hara luttuɗon hannde kadi ƴettay ɗon, waajitoray ɗon. O wi'i ɓee ɗoo ko ɓe piiride e maɓɓe. O noddi, o convoqué réunion. O diisini sahaabaaɓe. Sayyidina Umar inni, "Ha, ko honno préparirta konu yahugol haɓugol yimɓe, wartindirgol e yimɓe, fellindira e maɓɓe, soppindira e maɓɓe? Cenɗe ɗen fof ko maaya, ɓay gere ñaamata huɗo e haako, ko wonkiiji ɗin e jawle ɗe." Ɓee no inna, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɓee yahay juulugol. Ɓee hooray. Ha, awa ɗoo dey ko muraadu. O inni, "Wallahi, inni la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati, fa inna Allaha qad jama'ahuma fi kitabihi. Wallahi law mana'uni anaqan aw aqalan kanu yu'addunahu ila rasulillah aw yu'addunaha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam la qataltuhum alayha aw alayhi." فشرح الله صدر عمر، فرأى أن ما قاله أبو بكر هو الحق، فأجمع الصحابة على إرسال الجيش الجرار بقيادة خالد بن الوليد إلى مانع الزكاة فقاتلوه. O wi, "Ha Omar, mi woondirii Allah, kala senndindirɗo hakkunde julde nden e zakka on, o inni mi waɗay ɗum ɗo, kono ɗum ɗo mi wattaa. Allah hiɓɓindirii ɗi ka Alqur'aana, o inni waɗee ɗi, kanji ɗi ɗiino. On tigi inni min ɗo, ɗo mi jaɓanii Allah ɗo, kono ɗo mi jaɓaani, wallahi, o ɗo mi haɓay mo. Min e o ɗo min piiray." Ko waɗi si Allah hiɓɓindirii, o wi'i waɗee fof, an a wi'i o, mi waɗay ɗum ɗo, mi accay ɗum ɗo, haray a yeddii Allah. Allah yeddugol mo ngol na obligatoire kala ko o wi'i kon fof yedda. Sa yeddii gootum ko o wi'i, a wi'i miɗo jaɓi ɗum ɗo, kono ɗum ɗo mi jaɓa. Haray a yeddii mo. O inni wallahi hay si ko ñalahun, ɗum ɓe wowno jonnugol Nelaaɗo, si ɓe jaɓaali lan ko jonnugol, ɗum wonay gere hakkunde am. Allah yanñi ɓernde Abubakir, ɓernde Umar nde udditinde, o anndi jaka ko Abubakir ko o yi'i ko, ko ɗum, ɓe fof ɓe fottani, ɓe immini konu ngun e ardagol Khalid ibn Walid, ɓe yahi ɓe réglé ɓe nayi ɓe bes. Anndi woɓɓe, waaju ngun gayna kono woɓɓe, ko naɗɗa suyeewo. Idan ɗum ɗo woni ñaawoore, o wi'i, awjib, waɗɗi, ay, ihkum, aw uhkum ala al-wujubi, zakatan, zakka on, fi nisabi na'ami, e nisab neemoraaɗi ɗin. Na'am, neemoraaɗi ko gelooɗi ɗin e na'i ɗin e dammi ɗin. Idan be nisab, be timma nisab, o addi sharti on taw ko nisab. O addi ɗo yoga e jawle ko ittantee kon, ɗum ko ɗi neemoraaɗi. Gelooɗi ɗin e na'i ɗin e dammi ɗin, ɗii ɗoo no fottanaa wonde zakka ittete e mum. No fottanaa kadi wonde zakka ittete e kaŋŋe e kaalis. No fottanaa Won ɗum ɗo hara sika tafaama waɗaama mbuuɗi, woni dirham e dinar. Maa ɗum tafaama waɗaama ko huutore, hara na cuɗaari. Maa tafaaka tawa, no wallina tun ko heebeere. Ɗon no fottana. Ko yeddondira, ko si tawi waɗaama cuɗaari sonnaajo, waɗaama koɗi noppi, kaŋŋe ɗen waɗaama koɗi noppi, maa jawe, maa kurunda, maa chaîne, ko wayi wano noon, ko sonnaajo on ɓornora, parora, parorana mawdi muɗum. Est-ce que ɗum zakka no waɗɗi ka waɗɗaaki? Ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi noon. Ɓurɓe ɗuuɗde men karamokooɓe ɓen, 99 no wi'i zakka waɗɗaaki. No e maɓɓe Abu Hanifa, e Malik, Imam Shafi'i. Ɓe qiisi ɗum ɗon e piiji huutorteeɗi ɗi, wano oto on tigi on, danɗe makko ɗe, armoire ji e piiji ko wayi wano noon. Piiji huutorteeɗi on ɗi zakka on ko waɗɗoto ko e jawle ɓeydotooɗe ɗen. Jooni so a soodi goɗɗum fii, a soodi cuɗaari fii ɓeyngu ma, ɗum ɗo naadantaama mbuuɗi few. Kono e ɓe ko ina, hannde seeni kun taƴi, naɓani an ko kasiya keɓɓe, naɓa to ɓen, he, on adda, Alaaji, on adda ɗo 500 000. Ko ñaamane kono ɓeydantaama. Ɓeyni, ko ɗum ɗon waɗɗaaki, ko noon kadi si tawi a jogii ɗo jiyaaɓe ko ɓe ɗuuɗi o, zakka waɗɗaaki maɓɓe. Pucci kadi si a jogii waɗɗeteeɗi ko ɗuuɗi o, wano noon noon, wano noon. Imam Ahmad e ahlu zahir, e yoga e ahlu hadith, ɓe no yaari wonde zakka no waɗɗi e muɗum. En alaa naate détail on, fii kala ko ɓe no ɓuri fanɗude kono konngol maɓɓe ngol ɓuri jogaade dalil. Iɓe fottani wonde ma'adin, ko asete yaltine ka leydi kon, imma kaŋŋe, ma kaalisi, ma hara ko kaŋŋe kaalisi iranooɗo, on tigi ƴawlondiri e mum, ɗum kadi zakka no waɗɗi e mum. Ko wano noon gabbe ɗen, tawa ko wuurotooɗe. Ɗum ɗo, zakka no waɗɗi. Heddi ɓe yeddondiri e jawle goɗɗe goo no woodi, hara ko jawle goy, kono yalli zakka no waɗɗi e mum ka waɗɗaaki. Masalan, on tigi no mari pucci, ma babbi. E ko e légume ji, wano pomme de terre, wano kappe, wano pute, wano jaabere, bantara, e ko wayi wano noon. E dinɗe goɗɗe goo, wano mango e leemunde, banana e pomme, e ko wayi wano noon. Ɗum ɗo jumhuur en no yaara nde zakka waɗɗaaki e muɗum, Abu Hanifa wi zakka no waɗɗi. Ko selli kon zakka waɗɗaaki e mum, sina ɗon tigi waɗi ɗum njulorɗum. Si woni njulorɗum noon, pomme de terre a aawi, a heɓi innen saakuuji guluuji tati. Wiyataake ɗon jooni ya limu saaku 10 ɓe itta goɗɗo. Kono so a yeeyi ɗum wontoyi mbuuɗi, a heɓoyi ɗon jooni 200 millions. Si ɗi wonɗi ɗon hitaande e juuɗe ma, a ittanay ɗi zakka. Ko ɓaawi wonti mbuuɗi, wonaa ko tawde ko pomme de terre. Ko noon wano gerto, wano dooku, wano jawle, so a jogi ferme gerto, wiyataake jooni a yaha lima gertooɗe jeenay, sappaɓal ngal itta. Ma boofooɗe ɗen, ya limir boofooɗe ɗen, haa saba kadi itta boofooɗe ɗen, itta woofoonde. Kono si tawi hitaande timmi, a ndaara e valeur ɗe gertooɗe ɗo jooni, mbuuɗi ko marɗa kon, espèce, ndaara ɗe gertooɗe ɗo ɓay ko ne'irɗaa ɗe ko yeeyitugol. Woni jooni compte marchandise, no waawa jooni o njulaajo yaha yo Chine to, addoya kaaro ma, adda conci ma, adda paɗe ma, adda ɗum ɗo ma, adda ɗum ɗo. Ndaara gertooɗe ɗen prix majje on, wonde ɗon ɗe fewndo ɗo ko jenuɗe yeeyete. Ndaara prix boofo ko woni ton ko fof. Coggu mum ngu wattidaano e mbuuɗi espèce ko marɗa kon. Si tawi timmi ko ittante zakka, ɓe anndi hikka ko ɓeyni ko 62 millions 500, on tuma dara waɗike ma ittugol zakka. Kono hay si ko kobo kobo ma chou ma goɗɗum ngo, ko ɗum wonɗa e njulorde. Si hitaande nden timmi, ya stocki. A yaha e ndaara o stock ɗo fewndo ɗo, o chou wonɗo ga ma kobo kobo ma ɗum ɗo, carotte e ɗum, ko wonɗo kon, ɗum ɗo no hawra e fewndo ɗo, on 5 millions e misal. Wattida ɗum non e mbuuɗi ko marɗa kon, ma marchandise goɗɗo ko mo marɗa, itta zakka. Ko e mbuuɗi ɗin wonɗa itta konti ko marchandise, ɗum no ara no waɗi. O wi nisaabu on, o wona ko wiyetee nisaabu. Nisaabu ko embere, al qadru muqaddar shar'an, iza, yani, wasala ilayhi al mal, Wajabati zakatu fihi. L'islam on no waɗi ciifol, niveau. Si jawdi ndin ari haa hewti ɗo, haray zakka waɗɗike ndi. Ko on niveau ɗo, ko ɗo wiyetee nisab. Fof e yewtoye. O fuɗɗorta ko gelooɗi ɗin, gelooɗi ɗin ko honto elevata, towata haa hewta tawa zakka waɗɗike ko gelooɗi joyi. Si ko na'i ɗin, ko honto nisab mum fuɗɗoto? Ko kolce 30. Si ko dammi ɗin, ko honto fuɗɗoto? Ko kolce 40. Si tawi ko dinar, ko honto fewtata? Ko dinar 200. Si ko dirham, ko dirhamuji 20. Afwan, dirhamuji 200, dinaruji 20. Ko wan noon ko ɗum wiyetee nisab. Yani ko ka l'islam waɗi ciifol ɗon wonde awa si jawdi ndin ari haa hewti ɗo, haray zakka waɗɗike ndi. O wi'i nisabi na'ami bil hawli, wonde e hitaande timmugol, wal milki e jeyal, li hurrin tawa ko dimo, muslimin julɗo. O addi ɗo shartiji ɗi. Fii yo zakka waɗɗo e hoore goɗɗo. Ko hombo zakka waɗɗoto hoore mum? Ko julɗo. Hombo yalti ɗon? Keefeero. Ɗum ɗo ɓuri sellude. No e madhab Imam Malik no toon wonde keefeero no waɗɗi ɗum ittugol jawdi, e ko zakka e jawdi mum. Kono ko selli ko waɗɗaaki. O wi dimo, mi hurni dimo. Ah, yette sojo on zakka waɗɗaaki mo. Ah, ɓe wi zakka waɗɗaaki mo. Tawi yette sojo on jooni mo jogii ɗo milliard 2 franc Guinée. Ɗi zakka ittataake e majji. Selli kon zakka ittete e majji. Kono ko hombo waɗɗi yo ittuɗi zakka? Wonaa kanko yette sojo, ko jeyɗo mo. Sabu a yette barijo jeyɗo mo, no jeydi mo e muɗɗin. Ko yette barijo, al khitabu muwajjahun ila sayyidi bi an yukhrija zakata min mali abdihi. Zahiriyankoɓe ɓen mi tanjini, sinaa mi faayo, kamɓe ɓe inni la, ko abdu on tigi, ko kanko tigi winna yo ittu zakka. Ɓay ko o julɗo, o heɓi nisab, hitaande timmi, waɗɗike mo ittugol zakka. Sawa an qulna hada aw hada. Almuhimmu zakka ittete e jawdi ndin, ko hombo yamira yo yaltin? Ɓeeɗa wi ko jiyaaɗo jeyɗo on, ɓeeɗa inni ko jeyɗo jiyaaɗo on, kono gasi. En tefa patinayi, yo ɓiraaɗan heɓo tun. Yo jakka on itte tun jonne miskinɓe ɓen. Al milk, jeyal ngal, ɗo ɓe na milk, al milkul kamil, jeyal timmugal, tawa ko on, ko gooto jeyi jawdi. Si tawi ɗiɗo no jeyi jawdi, mo be kun mum kun si ittama waɗama feere, haray yona nisab, kono si piitindirama nisabu no yoni, ko selli kon haray zakka waɗɗaaki. Adage ɓeyngu mum, ɓeyngu makko no jogii 30 millions, kanko mo jogii 40 millions. Si ɗi piitindirama, woni 70 millions, haray hewti nisab. Si ɗi sendama, mo be ko mari kon yonata, yani zakka no waɗɗi ɓe, ko ɓuri sellude kon zakka waɗɗaaki ɓe. Taban ka mbuuɗi ɗo, e ka ñaamete ɗum no fottana. Ko yeddondira, ko ka nemoraade. Si tawi jooni ɓen ko kolce 34, ko ɗon zakka on fuɗɗi. Jooni gorko on no mari kolce 20, sonna makko no mari kolce 20. Ko wuro wooto, dingira gooto, tuppal gootal, gaynaako gooto, aynirde wootere. Fayda yimɓe ɓen kan sendira ɓen na ko nayi moodi kaari ɗin ni. Kono hakkunde maɓɓe toon ɓe anndi sonajo nen, he, ɗon anndi noon ko 20 marɗo. Hi, miɗo anndi ɗum. He, awa. Anndine ɗum yimɓe ɓen de, tawi maayi, taw goɗɗo e men maayi ɗo tun, ɗum moral no jiiɓondira. Yalde hara zakka no waɗɗi ɓe. Imamu Shafi'i wi, hi, si tawi tun woni, ɗi ko kanji wuuri ɗi. Fayda yimɓe ɓen sendira ko hombo jeyi ɗiɗa, ko hombo jeyi ɗiɗa, haray no waɗɗi. Jumhur e yaari wonde waɗɗaaki, ko selli kon haray waɗɗaaki. Milku kan. Al hawl, hitaande nden timmugol daabeeji ɗi. Kaŋŋe e kaalis. Ɗum ɗo e marchandise, ɗum ɗo ko hitaande, hitaande ittirante. Tan ko hitaande nde hewtaali, haray waɗɗaaki ittugol. Amma ko remete ma ko aawete, ɗum ɗon ko ɓenndugol ngol. Ɓeɗo ka ɓenndi waray, "Wa aatu haqqahu yawma hasadihi." No woodi e nokkeeli goo, o remete e nder hitaande laabi tati. A waawi remde maaro kon wa'a, remita kadi wa'a, remita wa'a, e nder hitaande wootere. Ɗon kala ka remuɗa, waɗuɗa, a ittay zakka. Sa remitoy a way kadi, a ittay zakka. Sa remitoy a way, a ittay zakka. O addi ɗo wonde ko nisab on ɓe timma, hitande timma, wonande jawdi shartinande waggol hitande, jeyal ngal timma, tawa jeyɗo on ko o julɗo, ko o dimo. Hara sharti ɗin timmi. Ndaare ka zakka kañum, o wowlaani ɗo wonde hara ko hellifaaɗo marɗo hakkil. Ɗum noon tawaaka e shartiiji ɗi. Si feetuɗo heɓii jawdi, timmude nisab, hitaande timmi e muɗum, waɗɗike ittugol zakka. Pay kum men, feetuɗo no heɓa jawdi, no heɓa jawdi. Imma o heɓa jawdi ndin ado feetude, feetude hewtoomo. Ma ɓaawo ka o feeti ɗon, mo heɓa ɗon jawdi. Mo feeta, taa ko ɓiɗɗo bajjo, ben maako no mari milliardji, ben maako maaya. Kanko ronta. O woni milliardaire ko feetu. No waawi. No waawi ka o feeti ɗon, goɗɗo hawra taƴa junngo makko. Inna e yoɓu junngo ngon diya. Diya junngo ngon, inna en ko 500 millions. O ƴetta 500 millions, o yoɓa junngo ngon. O, ko feetuɗo o woni patron. Wano non. Ko non paykun kañum kadi no heɓa jawdi. No waawi mawɓe makko maaya, o rona. O wona ani gani, haray zakka no waɗɗi ittugol e jawle maɓɓe ɗen. Ko hombo non wi'a yo ittu? Ko halfinaaɗo mo, waliyu makko. Yo non mo faala naatande en e ko jelu, ko honto heɓotoo si zakka waɗɗo, ko jelu ittete. O fuɗɗori gelooɗi, jooni ko fuɗɗoren taw bahimatul an'am, nemoraaɗi ɗin. Ɗum ko gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. E wi gerto, e ɗum waɗi ɗum fof tawaaka. Mo ne'i wano jawe, toogeeje, lokooje, sariije, addi ɗum ne'i woni dingira, zakka waɗɗaaki e mum. Si tawi no o yeeyi, watti mbuuɗi, mbuuɗi ɗin timmi ko ittante zakka, hitaande timmi hoore majji, ɗum o itte zakka. O fuɗɗori ni gelooɗi. O wi fi kulli khamsi, kala jowi, min jimali, immorde e gelooɗi, jaza, ko dammol solgol. Woni shaatun hara kadi ko dammol. Idan ko si ɗi hewti gelooɗi jowi. Almaaki, laysa fima duna khamsi zawdin sadaqa. O maaki, ala ko tawata timmaali gelooɗi jowi zakka. Si timmaali gelooɗi jowi, zakka waɗɗaaki. Mafhumul mukhalafa on, si timmi jowi, haray zakka no waɗɗi. Ko non woni, mo heɓi gelooɗi jowi, e wiya yo ittu zakka. Kono ko honno lamtete mo yo ittu? Ko ngelooba? Jowi. Mi itta ɗo mo mbaɗude nayi tun. Awa ɗum ko muraadu. Ɗon, haray no tiiɗi. Inne jooni yo addu dammu. Ko gasa ngelooba. Sa yeeyi ngelooba ka men ɗo, a ittay masalan 15 à 20 millions ɗi ngelooba wota. Kono dammu, ɗum wiya ɗum jaza ɗo, sa yetti 1 million 200 a heɓay. Sa yeeyi Fuuta, sa 800 a heɓay. Anndi na gootum. Idan yo addu dammu, o wi kala jowi. Kanko ɗo o addani en, ɓay ko yuɓɓugol, o addani en no raɓɓiɗira. Kala jowi ko dammol. Idan sa heɓi jowi, ɗon haa jeenayi ko dammol gootol. Si woni 10, woni jowiiji ɗiɗi. Waɗa dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa ɗi 14. Si woni 15, ani woni jowiiji tati. Dammi tati. Ɗon haa 19. Si woni 20, woni jowiiji jelu? Jowiiji nayi. Itta dammi nayi. Ɗon haa 24. Ah, jooni noon si woni 25, haray dammi ɗin yo fowtu. Ko ɗum waɗi o wi, "Fi kulli khamsin min jimalin jaza." Kala jowi e gelooɗi ɗin ko solkol, shaatu hara ko dammol, ila 20 ba'da al arba. Haa heɓa 20 ɓaawo nayiji wattama hoore ɗo, 24. Haa 24, jowi be ittu dammol, jowi be ittu dammol. Sa heɓi jowiiji ɗiɗi, waɗa dammi ɗiɗi. Jowiiji tati, dammi tati. Jowiiji nayi, dammi nayi. Ko ɗon hatti, Si woni 25, o wi, 25, si woni gelooɗi 25, makhadun, ay bintu makhadin. Haray, jooni ko gelooɗi na itteede. Mo heɓi gelooɗi 25, o itti ɗon gootu, lutti 24, o wullataa. Bintu makhad, ɓe ɓii wumpotoomba. Maana mum ko, kadi ko dey ɗin ittete. Yani fayda ɗo, ka ittugo zakka, ka gelooɗi, ko dey ɗin ittete. Ko ñalahum ngelooba, kun tawata, kun miññitaali taw. Kono neene makko no duñi miñan makko, miñan makko no ka reedu. Ɗum wiyete bintu makhad. Makhad, anndi ko reedu, ko fii jibingol. Ɗon kadi woni 25. Haa ɗi timma 35. Ko kun ɗon ittete. Maana marɗo gelooɗi 25 e marɗo gelooɗi 35, ko ittata kon ko gootu. Fof ko bintu makhad. O wi, "Wal labun, ay bintu labunin, li sittin ma'a thalathina takun." E jeego wondude e 30, ɗum ɗon laatoto. Yani fi 36 min al ibli bintu labunin. Ɓe wiya ɓii kosomaawa, ɓii marmba kosam, ɓiɗɗo marmba kosam, ɓiɗɗo ɓireteemba. Mbaaɗo o no hecci mbayanaani. Mbayanaani miññitaani, mbaaɗo miññiti, miñan mum no muynude. Neene mum ko ɓeyɗo, ko ɓeyba. Ɗon ndaare ko hakkunde, so ndaari hakkunde 25 e 35. Ɗin wonɗi hakkunde ɗon, ani 10 no hakkunde ɗon, ko ɗum wiyetee waqs. Waqsun. Ɗin ɗon ko bonus. Allah no okkiima heen. Accu ɗon. A wuddi, no yiɗi jawdi haa kadi, halas, ɗum ɗo accu ɗon. O wi, "Fil arba'ina ba'da sittin hiqqatun." Ɓorde 36 haa 45, ɗon kadi ko mbaaɗo, ko bintu labuni. Ɗon kadi wonɗi jeenayi wonɗi hakkunde ɗon, ɗin ɗon ko bonus. Si wonoyi noon 46, fil arba'ina ba'da sittin, 40 ɓaawo jeego, 46, hiqqatun haray, ɗon kadi change haray ko wiiga. Summiya hiqqatan li annaha istahaqqat turuq al fahl. Sabu mba foddi jooni ga'ol koye ƴawgol hoore mabba. Mba jiwɗi. Ɗon, 61 alayha jaza. Ɗon kadi ɓorde 46 haa 60. Ɗon kadi ko mbanɗo, ko hiqqa. 46 haa 60. Ɗon kadi bonus on no ɗuuɗi. Si woni noon 61, gokkun wattike ɗon, ɗon haray ko jaza, ko solmba. Ani ba so ñiiƴe mba wattiti. Banno no hecci mbayanaani. O wi, "Sab'un ma'a sittina labunataani." Fodde 61 haa 75. Ko mbanɗon ko hiqqa. Si woni 76, haray woota gaynata hannde kadi. Fanɗa ni woota. Ɗon haray labunataani, haray ko ɓii kosomaaji ɗiɗi, yani ko miññutu koye ɗiɗoy. Jooni hannde kadi ko ɗiɗi ɗiɗi. 76, ni 76. Ngelooba, haray ko biigoy ɗiɗoy. Yani binta labuni. O wi 91 fa hiqqataani. Ɗon kadi ɓorɗe 76 haa 90, ko ɗin ɗon ɗi. Ɗon kadi ko woni hakkunde ɗon kon ko bonus. Si woni noon 91, yani 91, Ɗon haray ko bijji ɗiɗi, jaajiraaji ɗiɗi koyɗaanaani, fa hiqqataani. Ɗin ɗon bijji ɗiɗi, ɓorde 91 haa honde, haa 129. Ɗon kadi boni so no ɗuuɗi ka. Haa 129. Ko ɗum o wi, li 29 min ba'dil mi'a. O waɗi mo tasilu, wi mi'a. Ko mi'a, kono e luga woɓɓe Arabuɓe o, hamza on, ɓe waɗa e mo tasil, ɓe watta mo ya, mi'a. Mi'a, mi'a. Ko ɗum waɗi mi'a. Ko heewi ko, hay si ɓe waɗi alif, ɓe waɗa e hamza e hoore nibra. Fii wonde mo waawi wontude ya. Kala hamza waɗaaɗo e hoore nibra, si waɗaama tasil ko ya o wontata. Kala hamza waɗaaɗo e hoore waaw, so waɗaama tasil ko waaw won janngete. Ka. Tayyib. Yani maana 91 haa 129 ko hiqqaaji ɗiɗi. Wa ba'daha, ɓaawo non ɗi ɓurgol 129, maana yoni 130. O wi, ghayyir furuda tazkiya, waylu non farlagol zakka on, jakkugol ngol. Zakkugol ngol haray waylike. Honno waylirta, chanzirta? O wi, labunatun li kulli 40. Limu hannde kadi kala 40 ngelooba, ittana ɗin ɗon bintu labuni. Wa hiqqatun tu'ta ala 50. 50 kala jonnete, ittete hiqqa. Ay, li kulli 40 bintu labuni, wa li kulli 50 hiqqatun. Jooni hannde kadi ko noon kontirta. Tayyib. Jooni 130. Imma ƴetta 40, 40, 40. 40 ji jelu woni ɗo? Ɗon yani 40 ji tati no ɗon. Wona 120, ɗon wona bintu labunuji tati. Oya 10 ɗa wona bonus. Si aroy ɗon haa 139, si woni 140, haray ko 40 ji jelu woni ɗon? Hein? 40 ji? Tati, tati e 20. Ay, 20 fota. 40 ji tati watto ɗon 20. Jooni ƴettu 50 ji ɗiɗi. Ɗon ɗon waɗa hiqqaaji ɗiɗi. Lutta 40, on ɗon 40 waɗa bintu labuni. Bi maana hiqqataani wa bintu labuni. Marɗo gelooɗi 140, ko o ittata ko hiqqaaji ɗiɗi e bintu labuni gooto. Ɗon haa 149, 139, ko ɗum o ittata. So woni 150, anndi jooni ko 50 ji tati won ɗon, jooni ko hiqqaaji tati. Ɗon haa honde, haa 159. Si woni 160, aha, honno warrete? Ƴetten 160. Ko 40 ji jelu woni ɗon? 40 ji nayi. Idan ko arba'u banati labuni. Ɗon haa 169. Jooni ko amimi ko non woni e yaarude. Wonni kala 40 ko bintu labuni, kala 50 ko hiqqatu. Ko ɗum o inni ya waylu, ya change. Ƴetti e fuɗɗike. Jowi ko dammol haa jeenayi. 10 haa 14 ko dammi ɗiɗi. 15 haa 19 ko dammi tati. 20 haa 24 ko dammi nayi. Si woni 25 dammi wallinaama, 25 haa 35 ko bintu makhadi. 36 haa 45 ko bintu labuni. 46 haa 60 ko hiqqatu. 61 haa 75 ko jaza'atu. 76 haa 90 ko binta labuni. 91 haa 129 ko hiqqataani. Si feƴƴii ɗon, hannde kadi woni 130, ɓorto ɗon, 40 bee ko bintu labuni, 50 bee ko hiqqatu. O wi'i ɗo, ko honɗum woni hiqqa, woni bintu labuni, bintu makhadin, hiqqatu, jaza'atu, ɗii ɗoo nayi, duuɓi majji on. O wi'i sinnul makhadi, duuɓi mbaa ɗo bintu makhadi, ɓii wumpoto mba, sanatun ko hitaande. Ko mba tawata heɓi hitaande, naatani ɗimmere nde. O wi'i summa druj, refti naatu idraj, daraj, ko laawol. Jokkir non, aman hitaande, fa aman hitaande. Jooni ɓorde bintu makhad, haa hewtoya jaza, mba ɓe ɓeydan mba hitaande. Si mba a ɓeydi hitaande ɗum, haray mbaya heedi ɗon. Maana hakkunde woota kala e mbaya, ko hitaande woni hakkunde majji, ɗi heccindiri. Jooni, bintu makhadi, mba heɓi hitaande, mba yahande ɗimmere. Bintu labuni, mba heɓi duuɓi 2, mba fokkitani 3. Hiqqatu heɓi 3, fokkitani 4. Jaza'atu heɓi 4, fokkitani 5. Ko ɗum o wi, ɓe waɗu hitaande hakkunde mum. O wi war rumuuzu, sappalle ɗen, milhaji, ko milhaji o. Miim on ko bintu makhad. Laam on ko bintu labun. Haa on ko hiqqatu, jiim on ko jaza'atu. Ɗum woni milhaji. Ɗum faami ɗon ka? Idan ko ni ko ɗiɗo ittetee, ko bintu makhadin, bintu labuni, e hiqqatu e jaza'atu. Jooni non, no waawi ara heɓa gelooɗi 20 e, masalan, jeɗɗi, 28, 30. Kono haanɗa ittude ko bintu makhad. Feppondira a mara bintu makhad. Ƴanto zakka on ara, no waɗɗi ma ittugol bintu makhadin. Ke 25 haa 35 ko bintu makhadin men lani. An, wallahi ala. Honno marɗa? Ko bintu labuni. Fii kala ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Kono ittu ɗum. A'a, jooni ko marɗa ko hiqqatu. Mban ɗon no toowi, ko mba duuɓi 3 ma duuɓi 4. An non ko mba hitaande e feccere, duwaɗa ittude. Jooni ɗo arɗo ittugol on, ɗa waawi wiide jooni, a rambuusay lan, addu dammi ɗiɗi. O jonne dammi ɗiɗi, jonnaama hiqqa. A'a, o ari tawi ko hiqqa haanɗa, ya jogii 47 e misal. Ko hiqqa duwaɗa jonnude. Tawa noon ko bintu makhadin marɗa, maa ko bintu labuni marɗa, tosoka. Ko mba duuɓi 4 duwaɗa ittude, an ko mba hitaande e feccere marɗa, maa mba duuɓi 2 e seeɗa. Ittu mban ɗon, ƴetta dammi ɗiɗi, watta e hoore mabba, jonnaama. Si tawi ko jonnuɗa kon no ɓuri, yo rambuse seeɗa. Si ko jonnuɗa kon no manki, timmintinnir dammi. Tawa si no waawi soodoya e juuɗe goɗɗo goo toon, ɗaɓɓaama ban tigi itta, ella alaa. Kono si tawi alaa fes, haray ko ni wona e kaafinireede, si tawi ko an mankini, lellintirira dammi, si tawi no ɓurti, o yaha rambuse dammi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, faami e diina kan, faamu selluɗo, arsike en kadi gollitirgol, jamana ko wonno e gollude kon, o yaafan ko wonno e faljude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Naam, o ari? Attaque. Wano ari ɗum attaque yimɓe ka quartier amen ɗo. Mo ardi finka, o felli, wala waɗi hawraali goɗɗo. Tawi soriiɓe goo no takko ɗon, on ɗon yaade felli. Kamɓe, Autorité on, ɓe ƴetti ɓe, ɓe ɗum ka dammugal ɓe tan. Ɓe ɗiɗi? Ɓe ɗiɗi ɗon ɓe acci ɗo ɓe. Sallijo on no gardien jo. Kañum kadi ndaari ɗon seeɗaaɓe. Ndaari ɓe acci ɓe ɗiɗi. Ɓe juulaali, ɓe ittaali ma, ni kadi wona waɗde. Ko ɗum kadi woni. Gele ɗi ko ɓee ɗo wi o quartier maɓɓe ɗon goɗɗo ari attaque ɗon nokkuure mo jogii aala, o felli. Kono Allah waɗi o hawriraade e goɗɗo, tawi sooriiɓe no ɗon, sooriiɓe felli mo, ɓe wari mo. Ɓe ƴetti mo noon, ɓe addi haa ka takko juulirde maɓɓe ɗon, ɓe liɓi fure on, ɓe nangi law maɓɓe. Ka berɗe ne? Yo, ɓe addi haa ka dambugal berɗe, ɓe liɓi ɗon, ɓe nangi law maɓɓe. Jooni noon, ko honno oɗo fure, yani, maana fure yiitaama, anndaaka ko hombo ni. Ene o ko julɗo, kana julɗo. Fii kala ko yaltuɗo waɗgol ko boni. Ɗo ndaarete, si en heɓii maande e nder ka fure ɗon, en heɓii maande ko hollata en wonde ko julɗo. Masalan, en yii wano batti sujuudu ɗo. Mi anndi oɗo ko juulay, e misal. Ma en yii mo waɗi chaîne plus. Ko ɗum waɗugol maandeeji heeferɓe moƴƴaa. Waɗugol ko seenu plus, ma kala li conci ko tawata, ma piiji ko tawata ko kamɓe tun ɓornotoo. Ɗum moƴƴanaa julɗo. Si en yii ɗum ɗon nde maande chrétien, en jooni tawi chrétien ɓen anan en surataama ka julɓe. Si en yii masalan en ɗaɓɓitoy ɗon, en tawi mo jogii toon wano Hisnul Muslim, ma mo jogii toon Qur'aana, ma kala ko winndi, ko yowndiri Alqur'aan ma hadis ma ɗum, en ñaaway wonde ko julɗo. En yiyaali hay fus, alaa, en yiltindiri, en yiyaali hay huunde maande ko hollata ko julɗo ma ko keefeero. En ndaaray majorité on yimɓe wonɓe ɗon ɓen, ko ɓe honɗum? Wonɓe ɗon ɓen, kamen ɗo 95% ko julɓe. Fii kala yulɓe no ɗuuɗi e muɗum. Kono kala si ko julɓe. Ɗo en ƴetta ñaawre ko julɗo, mo haanno looteede, o waɗee ka sange, o juulee, o surroye. Ne julɗo fii o waɗi e bakkaatu njano, ɗum hatta o juulee, surroye ka ɓernde julɗo. Si o waɗi zina, imma o wara, ma o maayi e muɗum, ma o yari beere haa nde ɓernde woni sabu makko, ma o nanngaama emo wujjude, o waraama emo wujjude, ma, yani, wano debbo o ƴetti reedu e zina, o lutti e muɗum. Ɗum ɗo fof hatta ko julɗo. Ko yulɗo, kono ko julɗo. O lootete, o waɗe ka sange, o juulee, o surroye ka ɓerɗe ka julɓe ɓen. Ko woni karamoko ɓen no inni yimɓe hooloraaɓe, mogobaaɓe, yaakitoraaɓe haa ɓen, ɓen hay si tawaaka. Naande wano harmi ɓe tawegol koy. Kono ko fii hulɓingol yimɓe ɓen, fii yo yimɓe yaggu, no moƴƴi ara ɓen no ɓe tawaaka. Ndaare ɗum payle, si ɓanni yette soɓe tun, woni ɓe keppiije, ɗum a ɓeya, en ekkite, en ono kadi, woni ko onon lontotooɗo, on manne. Ɓe yaha toon payle ara ɓe yuppi tuuɓe, ɓe woni keppiiji, ɓe loota toon, ɓe gerdi toon bo, ɓe juula, ɓe ɗumana, kono ɗum watte. Donc, hara no haano noon, ka o loote, o waɗe ka sange, o juuloye, ko billahi tawfiq.